Korka abutia metiar mudi korka hikka korka beldo abuti terno mudi korka hikka mawur mawe korka abutia metiar mudi korka hikka korka beldo abuti terno mudi korka hikka mawur mawe korka hikka korka beldo korka hikka mawur mawe abuti terno mudi korka hikka mawur mawe korka hikka korka beldo korka hikka mawul mawal abuti terno mudi korka hikka mawul mawal korka hikka korka beldo korka hikka mawul mawal abuti terno mudi korka hikka mawul mawal aro ko hamma are galle ni yewiri dani la ilaha illallah ha naji jangti dinna jani walla si debbo jottirima ñamde jawdi kalis worɓe janamɓe funti hoore muɗum yo worɓe ndendin jawɗele mumen ujunnaji mumen no ko so tele jahan dokka rewɓe ne ñamoya lawol dan ɗon wonko fadi jomum de a heewi kañum aɗane min tiktok o ne welimi eɓe jaltini ɗo ɗeɗo balle challenge keso ɓe mbiya moi au moins minen hande faw mi naata hen moi au moins gorkam resanimi tan waɗi me galle ñamminanimi yarnanimi mi wiya beɗe rese dewgal mbabba dewgal mawɓe nder ko ƴeewi ko mimi wurandam gurdam o tiktok de kala ko yaltini won mo joforo minne kay moi au moins gorko resata ham waɗa me galle banam gorko ne deppiso banam gorko ara e galle ne deppiso min e gorkam hamin ñaama ew ɗum noddi ñakkude fayit min kam moi au moins kala gorko dokkuɗo mi jawdi mum ɓaade mi ñaagahi ɗum mi ñaamat hay goto ala ko wawi hen hay ndiga ɗum ko ñakkude fayida tan waɗata ɗum so debbo ala fulla ala fayida woppan ko gorko mum ko ene ƴettoya kahe worɓe janamɓe aha nde wona noon jomum ala ko yiɗi sa ala ko jiɗɗa wodata ko gañƴa noon male sakko noon tan moi au moins mi resa habbere jooɗe gallamen tan nenam ummo wuro e wuro teɗɗina valisal mum ara wiya ko ma fusa dewgalam la ilaha illallah ɗum de wiyete ko am haɗi kam haalde ko goɗɗo an aɗa wonde bone ma aɗa wiyaɗa haaliya ko janamɓe te an kappu ngappu jamma e ñalawma subaka kiiɗo gonɗo e galle mum fof ne anda ujunnaje nogas keɓɗa yimɓe fonji ko gorko ma nanne ma yimɓe fonji ko gorko ma cokke ma ɗum ne musma nenam ene musma huppu gaz joɗɗa hen nenam wona guiƴe huppu gaz joɗɗa hen nenam wona poyentirma ay neɗɗo so sakki anda ko fawante wonɗa ko sofde ay ko an soofi kadi ka bonde ay ko garatade fero kahe aɗa felɓo palaruji ko min ɗum ni soofimi mbimi ko an yahata sa buɗɗima mir noon ha hoorema futima darto min hay mir goto mi buɓɓani ko an ari aɗa ƴeri a anda ko yahata gona wiide e min gorko ma mi ñaaga hiɗum ƴerata ko kalis gorkam ñamate min mi ñaaga himo min ñaaga himo ko koddigal Allah e nelaɗo mum o itti ujunnaje makko nogas o yiɗanimo o rokkimi gati min aduna welata ha wona min e gorko ma a faami min noon ko musma ho ko toon mayere so rokkanimo ujunnaje nogas ko probléme ma min so rokki ham mi ñaman ko ɗon noon kuɗiriɗa hami yiya fof to dillere mum iwrata wona an wona goɗɗo wona goɗɗiɗiɗo kuɗiriɗa so holko mbawɗa yem mbaɗa so tawno ka neɗɗo gonoɗa so tawno ka dimo gonoɗa so ujunnaje nogas dokam aɗa andi dokkiriɗa ko asakal a rokkiɗa ko pour goɗɗum dokkiriɗa tan kada sakkaɗe walla sakke hay ɗum ko barki on natti dañde on natti wawande balle ko barki ko lewru yurmede neɗɗo sakkaɗe ya jooɗo bimi ma won jiɗɗo sakkede heɓani wona min kam min goɗɗo caggal galle o sakki mamami a
ando sakka hima ala ballo ala to gummida ala ra pada sinar joginoro pada wala no gummida wala taki udinan no gasa ndododa mi ala to gummida sar joginoro gummida no yahanno min kay dandi bir jogi hoddi mo ngone rendi pada garay padam gorko suba fof kañum e gorko ma deggundir kañum en jaadata min kay dandi bir jogi be an e bane gorko foko don jasir don bane gorko jodade galle ne wiye suba fof yo adan tottuma do nyaama ko an jasir don ko an kadi gorko ma dum dali hili ko janan kay ndabba ha e min an bawda ko min mi sohlani min ma gorko ma itti rokki min ma ka debbo ko mi debbo wo so are ulum no nyi hol ma tawe do adador gude maran ko wiyete ko funti laami ɓuri haaɓi laami Abou Thiam min andi no kalis makko ñamirte way ko tonno kam ko non gasi ko tonno kam ko famni il faut mi addana mo dil goɗɗo kedi sam tottimo dilo mi totta hen asu no fewi Abou Thiam ko fon mo wiide kedi ko dego ngal kam bonat ɗum de ko asu ala haaldu seeɗa ko woni ala ɗum ɓe cuusa ɗum ko wondima hen an Abou Thiam so rokkima uñañ nogas yo haalde Abou Thiam ɗum noon mbaɗani juuɗe Fatou Bary yaltani hen yummiraɗo kala ko naati ko yummiraɗo nannimo hen kam jaltuɗo mbaɗan ara ni joni mi régla ɗum way deƴƴu an kay woto wullo sa dañi gullanɗoma kay gasi mbaɗan ara ɗum wona bonnedagal an joom galle ma rokka miñam no uñañ nogas mbaɗa mbataki ɗum noon wonta pawɗon ɗum wanni ɗum mbaɗani ko Fatou Bary ɗum kam nafa joni Fatou Bary manda ɗan to manda Fatou Bary Fatou Bary ko an kalden ay ko mbatton ko natti kam welde de anani ala ko mbatton ko miñam natti kam welde nda miñam wawa wonde e galle o Abou Thiam ittan ujunaji nogas rokkamo yo haalde joom galle makko o fota tawde miñam no jooɗi omo malla mo ha miñam no nodda kam téléphone no haalna kam anani gande noon hersede hoto dilline kam e oɗo galle de an noon kaldanmi eyyi ceerno Mody a juumi ceerno Mody mawɗo wonan mawɗo waɗa hoore mum mawɗo ɓeɗo ko sukaaɓe kadi ko sehilaɓe ko Allah waddi ɗumen ɓe so mbaddi poti ko waajeede ngartire palsuji mumen kono wona daradema kay an hande aɗa dunca kon duncumi ɗo ko duncuɗa ko fitirno mo garduɗa ɗo ko on goppirɗa toon miño min mboɗomi ga mboɗo waaji o ɓiyamo kamɓe koɓe gotum ɓe ko funeɓe ɓe gona funeɓe ko ɓiɓɓe yumma ɓe gona ɓiɓɓe yumma heddi noon ko seyɗane naati hakkude mumen holo won seyɗane noon to naati fof bonnat ay Fatou Bary seyɗane goppe so hunde heewe galle tan miyon ko seyɗane kay koye lewru koor kam gonden te Allah wi seyɗane o huumi ɗum kono galle o kaji ɗo seyɗane o humtima ko holo won ɗo seyɗane seyɗane humtima nana yirlo e galle he Fatou Bary an tam nani haalama kam min woni seyɗane sa yi hoore ma ƴettude kay ko min mbiɗa seyɗane mi seedi wona yi tan hoore ma ko an woni ay seyɗane ɗum woni noon laabi ɗiɗi ha seyɗane ɓiye wi kam ɗo kam seyɗane anne keda wi kam seyɗane kon goɗɗo kadi ma wiya noon on jooɗi jewti ɗon ɗum ko yimɓe fof gandi ɗum a andita ɗum noon dakkat kala ka yiɗa ande ma ɓe mbi woto ɓooye ma probléme gonɗo e galle mon wona miñam fayi mon ɗum ko onon payi ɗum koye mon wallahi wona anani miñe ko garme sa hootino a waddata e Abou Thiam anani Abou Thiam so yekkiti uñañ nogas totti miñam yo joom suru mum haalde Abou Thiam ko wondi hen miñam mi herti Abou Thiam noon mi herti Abou Thiam de ton kadduma e ma ay nde hunu ko tagade rumtina ko joomum hotoɓe kay wona goto mbata ko min tan ari min garmi koɗo ponmi arde min kam boni sa fo dépasse am nayi haɗo
saha fo dépasse am ne haɗo minne kay ko nafda Abou Thiam min kay somi alando tan no galle o dajjiti ko nafda Abou Thiam tawa seyda nagal ma sona mette Ah. way ɗum ɗo ha Abou Thiam ara ɗum o safrat ɗum an imu ɗon wayi eyyi an ka seydani ka naata ha Abou Thiam ara an ka burguel kerke eyyi omo yimɓe ndejo wayi Abou Thiam ara ha Abou Thiam ara oɗo wallahi min ko ndiwat ha dojjo ko a yanta yam an ton kaɗo ya hoto mi no an hooɗan ya hot hoot a hootani yomi hoot hol sababu somi hootin tan no galle o fusi an ɗo keɓɗaɗo jiiɓa galle o aɗa larwo ɗum an woppu yimɓe ndeji wawi gaccina yimɓe ngal seyɗanagal ngal gonduɗa so tawi tan a yi hen hoore ma ƴettu ko an jeeyi seyɗane ko an